Koto kale boci tido fudima Bareje hente boyen Uti television ma Portable wala tablet ma Sa leli tawoyam ton Mi yiɗa hay hunde dadami hen Sabu ɗum ala ko ɓuri welde o galle Ɓoccitiɗo e sal kajja ene wonde Alassane Amina ene furo sukaɓe yo kor te kañum ñalla yoto ko resto pari foot walla grand place uji ñalla haalde tan ko wodanani ɗum yimɓe noon ko kala ko gon sa woni afogal ala mbawda hoorema so ɓooyi ɓoccone ɓe mbattanno ɓuri musdeme galle ala fof ko babam waɗat ha tintinen elle remo wona afo makko min mi faami ko tagi hewɓe ne jaa ene mbatto nder galleji mumen sabu jiɗat wonde nonko wonde mais jinna mumen ballitta ɗumen mbiyat tan ko huywi ɗum tagi hewɓe mbaɗi kala dexeji wonen Allah rokki ɗumen sutura jetti mais wonen kadi maayi koye maaje wonni wontuɓe agresseur uji sababu no jinna mumen yo pirte pour que ɗum wawa wonde mais min alhamdulillah wa kala ko mbawi wadde mon ƴeew hen nenam kala ko mbawi wadde noon mon ƴeew hen nenam ɗum bonata jamais solde jooɓi mara wawa wonde ala ɗum wawa wonde koy tewe dam ɗiɗi mbayeru ni kadi joni hema rew hay jomumen ɗum ɗum wiɓe kam e nder galle mata kam ala ata min noon mi haalama gueɗel gotel jibinani gujjo mi jibinani gujjo noon kam kawde fof noon mbaɗa wawi wadde alsan mi tawima aɗa yara atay alsan aɗa wujjito e korka aɗa a ñama kosemeje alsan aɗa waɗa ko welma aɗa simmo e korka kono kam temedde ɗiɗi mi rendina kalisam temedam ɗiɗi mi adda pour dépense gallem alsan nanga temedde ɗiɗi aɗa nanga aɗa wujja kalisam ɗum heddanima waɗiyam ko alsan joni heddanima joni kam wujja temedam baba ka korɗo baba ka min kalanta korɗo min ganirɗo ɓe guy ka gujjo mo hottaka e ñama noon hande an noon e yumma ande on jaltat galle o so heddi koto gujja kalisam mi rendina kalis ay gore nan dañi baba ƴeew ay ala fawɗa ɗum mi jaret ladde hay cankikoma ñamde yimi hande mi yaha mi ƴeewa kalis mi ƴeewa yaro dañi hande noon dande ma an yumma dande mo noon fo jaltat galle o ko woni an ko gullata kadi koye lewru korko gonɗa woto wat bone mo jibinɗa bawɗa e galle he o waɗi kala ko waɗatno e boneji noon hankkandi heddi e lewru korka hanki hotko heeɓi ɗo en nanga ne wujja temedam ɗi dépasse ene nanga ene sooɗi a simmeji mum boni an a meeɗi yiide oɗo ne simmo bon walan a meeɗi ɗum yiide o wujji ko kalisam temedam ɗiɗi wujji temedam aduna me lakaram on wujja ɗum ɗon mi yeddani ɗum ko Allah hokkata Allah haɗat a faami o wawa forsude dañal makko kono noon heddi joni kala ko mbannoɗa kala ko mbawnoɗa waɗe yaw wona ɗum ko jinmi kajja an ko ya haɓoye bagage ma an e makko jatton gallo préparé foti noon eyyi foti noon so yiiɗi foti noon foti noon so wujjat kakam foti noon mi jibinani mbimi gujjo valeur sacce mbimi sacce baba ko woni kadi so wona o gujjo o Hammadou Diofta ha ko rufe o kay ko Hammadou Diofta kara rufe ko waɗi kadi o juurɗo jas kadi o meeɗi wadde saka jen naafige mbiya ko waɗi kadi ko gujjo temedam ɗiɗo wujji ala ko ƴewrani temedde ɗiɗam ɗi mbasunomi ɗi ɗaminimi yakaram aduna me lagaram temedam ɗiɗi o nan wujja temedam kalisam mboɗo ko aduna me lagaram hande ko temedde ɗiɗi wonno min kam nande jahami tarande baba hocci temedde ɗiɗi mbimi noon mboɗani ko an jeeto walla nena alhamdulillah
ay Allah hande o fatta ni ha jango ko joni ñaawa wona ɗiɗo 2000 ko 1900 wona mbimi ko temedini mbino da temedini ma 1900 majjiri kono noon ɓural meɗen haalan ma noon aɗa wi a ceergalam ne heeƴi hen an ɓural mbiɗa ko ceerga ha an e ɓinguel ma ay an billahi an sa waɗi feere ham yalti galle ma o ma yittam yiide donka oɗo ɓiɗɗo gorko noon ma caggal mi yalti galle ma o barki nelaɗo Allah ma yinmi atta e galle wona min fara ko 1900 yalla ñaw hakkude men hakkude men o ñaawa kanko wujji 1900 wona 2000 o wujji ko wona min fara ko kadi kam ɓaɗo hunde tan yalti laaɓi ceer ɓaran Allah waɗi gonka feeñi hande mam lubre galle ma mi wiyani ya ɗuɓal mo galle o wora jeehe ko 1900 mbimi wujja mi wiyani 1000 francs ande ngel ko sa wocci temedere wawan nde koccuɗa nde lakna andin tan mi wotti tan temedere bin sona ndenan de tan ko barom de wonani nam ko jeeyi ko bamdi ande ngel ko mbiyatema nde ka ande nde ka seyɗinel noon koɓe tata domuru kuɗo ngel hande ka laawiri tan baba woni ka wondiɗo ande kala ko mbiyatma ka nafigira hande ka woni kamɓe ka wondiniɗo fa wonde wawi ande ko an guilɗo yoɓi pour ni ko ittude balkon ma ko ɗan Allah bunde wojjiɗi ɓandu tan no folfol ni yo cekke bonɗe gajjine nana joni andi ɓiɗo fusde galle o nane angadi irtation o muusɗo mo gandanɗa ɗum mi yiyanimo 1000 francs mbimi ko 1900 gonga noon kam hande mi toñiɗi hande noon kam ko so Allah tawi gonko defet na ande ko andi ka seyɗade mo mayde bonni huuɗi